Assalamu alaikum yebi yakobe Windere TV onon kala on calminama e mbadi ko tiddindi eden do e wuro Petel gorfo indi mo yettat ni bismillah mon galle babam mi tawdo do han ko uddirgol woyni bandam gorko o wi Amadou Harouna Diallo ko non tigi holko woni cadele modon e odo diwan minen woni cadele amen odo diwan ko min gala ndiyam min gala parafoji min gala ekkon minen ko dum woni cadele amen e odo diwan minen commune aynabe tan has minen jangoy men wadi bandirar gorko on jangino e bimu itta dum ko jaabi sire wada dum motor hunno dum fata dum ha janga ha haljoto artir dum ha wuro on gela cukali ma won metre kiloji no gase jeegom kilo arani dum ko cadele min jide ko mbaɗon non min forage mbaɗon non min ekko mbaɗon non min parfoji so min dañi sardingaji okkon min sardingaji sa yiɗi ros sa waɗi forage kama horata ko ndiyam konta hoyni kama wawa waɗa sardin sa waɗi sabu sardin ma ko joro sabu mala ko ndo sartama a woƴama yarde kam woƴata ros sukaɓe men holto janggat nde oɗon jogui école aji moƴƴi minen kay sukaɓe men janggat tan ko ranir minen min ngala ekko minen ka ranir tan sukaɓe mbaɗe moteur uji walla mbaɗe charrette ji walla auto ji babiraɗo fadde ɓe fof ko beele ndimde charrette ji auto ji babiraɗo jooɗo ha haljet fitnawata ha wuuro andi ɗum ko caɗele amen miɗen jiiɗi ballon min ɗen caɗele so diwti ɗon holno mbatton ha jaron nde wonno eɗen gandi ko adi foof laaɓal ko ndiyam nde wonno ma daña ndiyam nde laaɓa ko nande yarde en guppol yen ha e ko jawdi yari holno mbatton ha dañon minen min mbaɗata min kutorto ndiyam ko sukaɓe jahata jaggo e bami sukaɓe rewɓe worɓe daro woyni gadda ɓoggol jolna cafa min dañi hen bedangaji ndiyam min nawta wuuro min guppiro e tekki min jarna hen jawdi amen sa yi tawi bamɗi ma dañani jawdi ma hooroy dekkaɗa bedo gon ɗiɗo daña ko jarɗa taw jawdi ndi kam yarani ko noon tigui joni ko fati e safar holno ɗum wayɗo hen minen de safar ɗo ko caɗele minen safar amen ɗo ko caɗele emballage o ko kalis ha heewa taw won un jaaha to taw ko wana miñam bayde ala kalis wiye beele yo ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati yaha ñamla yo taw o siwa hay dañi ordonnance o anen ɗum ko ɗum caɗele taw ordonnance o siwa ara ordonnance o no ɓuuri bon taw manas ko korteɗo ɓe mbiyata ko beele sona addu beele cooda ha gadda senge butel walla totte foɗɗere ɗum kam tawata ko manade ma hortema andi ɗum noon ko caɗele ha tenti noon e rewɓe horiɓe holno ɓe mbaɗata rewɓe horiɓe kay min jiɗta ko ballon emballage yawno ara koreɗo o yooɓa ujunere wotere soko yettima safare ɓe jawnoɓe gara ɓe toppito soɓe gandi ɓe mbawa ɓe jawtino wuuro sow kono ɗum fof ɗo ko caɗele bonde soɓe jawtino ɗo neɗɗo beele lora ha tampa horto ɗo ko woni ko ɗo wuuro somi juumayi woni hedde sappo jeeɗiɗi ngo woni goho jaaɓe sire ɗiɗi wuuro Demba Kodir tati wuuro Baccel nayyi wuuro Amadou Eggour joyyi wuuro Gagne jeegom wuuro Biram jeeɗiɗi wuuro Hussein jeetati wuuro Sambijel jeenayyi wuuro Harounal sappo wuuro Demba Coumba Diagne wuuro Baccel ha Petol Samba Gale ha Sinthiou Bayde ha Dendoɗo dow ha yawti yeeso fof ka jaaɓe sire tukni fof ko caɗele ndiyam caɗele emballage caɗele rewɓe jibinoɓe fof ko fati e réseau holno ɗum wayɗo hen réseau kay minen kam wuuro amen sona ngabbu dow lekki jiiɗa ɗo taw ɓima homo ɗanni walla bande homo wuuro sogi aɗa yiiɗi layde mum koreji maɗa kumpitoɗa ngabba koroɗa ha hunde tan ɗum woniri noon mefeji ha koroɗa ha wona battiɗo ɓe jaaha raniroɓe dañoy to Rousseau o kam Rousseau ala ɗo beele tan ngabbe tawa aɗa sohli bande omo wuuro sogi walla mo ɗanni aɗa yiiɗi haalde muɗum koroɗa ha wona ha jaaha wuuro sogi walla taw ɓimama ngati walla tawaɗa ñawra aɗa yiiɗi noddu emballage koroɗa ngabba dow lekki ha motor wattinde heɓɓito e maɗa caɗele ko noon tigui innotoɗa min mbiyetemi Hawwa Siré Diallo jettade on calminama salmini goto foof inde mum e yettode mum e bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof ɗo min goni koto wiyete Petel Sara Diaby Siré e nder ladde département Ranir ɗon min goni ɗo eyyi ɗo de ko adi foof mbiɗen jogui probléme ndiyam e probléme réseau e probléme ya garta o kadine ɗo so wallama ndiyam tan ko nafoore aynaɓe Sénégal foof par ce que ɗo département Ranir woni wuddu aynaɓe toujours aynaɓe so dañi probléme ko wayno huuɗo en ko ga keewi arde ga heewi aynaɓe fof ga keewi naftorade
wadde noon mbiɗen ñaagui gouvernement o e mbiɗen ñaagui yimɓeɓe kala joguiɗo ballal e projet ji e ɗen gueɗe e won yimɓe kadi wonɓe e nder leydi he joguiɓe tan jawdi mumen hen mbaɗa forage uji hen mbaɗa foof ɗum foof mbiɗen ñaagui ɓen message o sono wawi yettiyade pour yettoɓe ɓe gara ga ɓe mballa min e ndiyam no manque ɗo no fewi te ɗo ko ɗo e seeɗa ma yiɗo Podor ma yiɗo Jolof ma yiɗo partout foof ɗo e nder département he cuuɗi cafrul hena manque ɗo par ce que ɗo joni so woni wayno debareedu o horima ɗo yiiɗi heɓtade walla goɗɗum pour nawa ɗum ha raniru ko lor mawɗo e caɗele mawɗe kadi hay ɓesgu o somin jiiɗimo jangguinde kadi min mbawa hebde koto min jangguini ɗum foof minen mbaɗi erago min ballite e ɗen gueɗe wayno cuuɗi cafrirɗe ene wonde jangde e ndiyam fof mbiɗen cohli ɗum e nder ɗo oɗo département sécurité ala par ce que ɗo adi foof guure ɗe so woni yimɓeɓe dawi ko cukalon tokson goppete e nder galleji he toujours yani o hene yane toujours mbiɗen keɓa ɗo hen probléme uji toujours mbiɗen keɓa hen caɗele wonon sécurité woni tan ko raniru ɗo hayso woni yimɓe janema ɗo wota Allah wat sa pour jiiɗa noddude sécurité walla pour jiiɗa noddude hunde a heɓata kadi guykaji ɗi ne tampini min ene wonde kadi e cumuji ladde ɗi ene tampini min sinno hande sagoji amen gouvernement o nana ko min goytoto ko raniru waɗa hedde 4 auto walla 5 auto ɗum no moƴƴi e nder département he weeli gara kadi aussi ko noon udallayi ko noon luggere colli ko noon hande hayso wiyama ɗo ko cumuji minen fulɓe aynaɓe ko minen tan darato min badda hen kadi so wiyama ɗo wuyɓe walla ɗum ɗo pour nodda lawum ha araga ɗum foof kadi weeɓani mbiɗen jogui caɗele ɗo ko ladde tuula heela caɗele mawɗe gonɗo e nder département he min mbiyetemi ko Demba Dicko. Bon assalamu aleykum man la Sagar Touré maa ngi jóge Ranérou fii nii si commune Ranérou la bokk mooy Pétel dëkku Pétel actuellement nii fii nii mën ngaa wax ne daanaka lim am bëriwul sunu sàmm la nag lim am moom bëriwul fajukaay amul fii daanaka boo xoolee parce que boo soxlaa il faut nga dem ba Ranérou ndox manqué na parce que zone bi yëpp ay teen moo fi nekk jàng tamit amu fi école amul zone bi yëpp amul école boo bëggee jàng il faut nga dem ba Ranérou xam nga loolu problème la kon fii priorité bi lim nekk mooy faju jàng loolu mooy li fi gën a nekk priorité nit ki boo feebaree nga faju nga bëgg a jàng ba pare. bon sécurité bi mooy fii nag am na violence bu fi am mooy booy dañuy xeex léeg-léeg di gaañante sax ay gaañante yu métti loolu moom wax dëgg yàlla dafay am xaw ma nag loolu ci nan lañ ko mën a lijjantee mais daal moom dañuy am ay problème événement yooyu moom dafay am dañuy xeex ci seen biir di gaañante dem wuro soogi calme di tëjante di tijjante violence boobu daal am na fi moom. non ndox mi dafa tafi tembe parce que ñun événement bi ñu indi fii tey mooy maire mooy gas fii teen pour dëkk boppam moom si boppam kon bu doon forage mi ngi fi robinet yi ñu ngi fi loolu du am fii koo gis ku nekk dafa gas forage bien vrai que nag at yi passé gënoon naa metti boo xoolee tey zone yi gën a sori yëpp am nañ ay forage mais peut-être ak seegul zone bi ñu taxaw nii at yi weesu moom gënoon na fi metti tane na léegi ndax léegi fu ndox mi soriwul lool mais ba léegi doyut parce que boo gisee ñu ngi gas ay teen ba léegi rek mooy doyut bu ndox mi doyoon dootuñ gas ay teen li ma leen di wax mooy ñu gaaw ñëw aw dëkk bi dimbale leen ndax lii ma la fi limal lépp amul dara lu fi am dëkk bu amul fajukaay wala même bu amee tamit sori na amul ndox amul yoon amul courant même réseau problème la kon xam nga ne foofu moom lépp priorité la te dafa war a gaaw aussi waaw département Ranérou am na lu fi am waaye des na parce que dafa yaatu dafa bëri ay dëkk te ni ñuy dundee il faut nguur dugal ci loxoom ci nu mu gën a gaaw lu ko mooy rek ay dégâts yu bëri dana fi am ci kanam. fii ak taliba 15 kilomètres la fii ak Ranérou normalement 17 kilomètres la war a doon. Vindere TV ñoo ngi leen di sant di leen gërëm kontaan nañ ci seen liggéey vraiment yéen a ngi def ay effort parce que ku gis fa ngeen jóge ba fii xam na ne am na lu ngeen soxla yàlla na leen ko yàlla wan yàlla na ci yàlla teg loxo ba Vindere TV egg fi lépp egg jërëjëfati. mbeɗa waɗi caɗele banggue ndiyam mbeɗa waɗi caɗele banggue lumiére mi heewi caɗele banggue guura jawdi fof hine mbiɗa jogui caɗele majje école min ngala mbalka cuuɗi safrirde min ngala fof min ngala ɓowde wande Allah joni noon holko woni hen erago ma eragan ko mbiɗa ñaagui ballal laamu o faade hen to banggue ndiyam banggue suudu safrirde banggue jangde e bangde guura jawdi tawi ne joga mbiɗa ñaagui ɗum caɗele ɗe ɓurde tengtude ɗe to banggue suudu safrirde e banggue ndiyam e banggue suudu jangguirde sukaɓe
ɗum ɓuri mawno caɗele wuro ngo no wiyete ɓowde walde koye holɗen commune woni komin Bokki Diallo e goppuraɗo no mbiyataɗa o boye banam debbo boye o woni numéro no jiiruɗa diwan mono min jiiri kay ɗiɗo cuuɗi min koyɗi so ndiyam gasi tan min ekka wendu gasi tan min ekka min ƴeewa ndiyam artoɓe sit min gar renndin ɗo ko miɗen ƴeewa woynu min ngala ndiyam min ngala woynu min ngala janngirde sukaɓe min ngala haydara ko nande e cuuɗi cafriɗi noon hay ɗum min ngala tarir tan min paa so tawi woodi dafare ɗo hen walla woodi keptotoɗo holto paaɗo ranir min ndemɗo ɗum sare min jaa ranir o meeɗa dañde hen caɗele miɗen dañ caɗele ndomin jottoyta tawa hen saji debbo jibini hen saji tawa ɓorti hen foof ko noon tigui yeeɓiyankoɓe Windere TV e garino ɗo hen e diwan Raneru eɗen ɗo e wuuro Petel eɓe jogui caɗele tigui rigui on jii rewɓeɓe ɓe kaali ɗo hen caɗele mabɓe eɓe jogui caɗele réseau eɓe jogui caɗele janguirde eɓe jogui caɗele safride eɓe jogui caɗele ndiyam ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala to neɗɗo wawi wonde tan yo watta mabɓe hakkillaji no fewi nde wonno ko ɓesgu Sénégal tigui rigui woni ɗo hen ɗum noon Allah jarama on jarama Windere TV ha yesso ko lawol Thank you.